weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to waali soma lage mamaje ko on waktu yoni ha to gurel sarɓe eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ko ene tolno e temedde jeegoma e capanɗe nayyi e tati cocaïne woni ko jagga toon to noflay hakkude police kame gendarmerie taw koye opération moɓe mbanno to leydi mauritanie naksoɗa ha hande ne tina toon caɗele diƴƴe jarateɗe mo jiiɗa kala ne jogui ɗi bidongaji ooline yiilo ndiyama landa tawassula erima o sahaju keñoraɗo gouvernement o nde artita ndiyama o jeeya gorɗo wona nde toppitiɗo on fannu kolaɗo kuuɓal mo holliti ɗen gueɗe kay ɓoyata kala ma reftu lawola to leydi mali haɓade ƴeŋŋingola kanŋe taw koye mbadi suuɗayru to yam folila koyene tolno e nogas e jeetato neɗɗo nangga kame matériel uji mumen kewɗi no fewi ɗum ko caggal nde laamu ngu haaɗi kala ko fate ɗen gueɗe kala to Guinée Conakry hoorejo leydi ndi woni général Mamadi Doumbouya holliti kala ko fate kaɓirɗe timmi gam heɓanade sumgoji wiide eyi walla ala ɗum jogori latade ko nogas e goho lewru fanduɗo hen nandu kabruji men manayna toon to Sierra Leone ma jaa toon to Guinée Bissau Côte d'Ivoire Cameroun Rwanda Libéria Tanzanie Niger ha toon joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yoga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gonel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko ko melga wuude dinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓala walla danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjineji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari jeegom juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo moon saydou abouba torisa tol ziyara jinnaɗo men khalifa men ceerno yahya ba morisa tol ziyara mo adori wadde kala hitande saaha o ɓattima hikka noon waɗata ko 12 e 13 lewru août nduɗo hen ndu gonɗen ɗon ɗo cuuɗi men risatol ɗo aɓe bismi hen noon dendagal umma islamique kala dendagal bandiraɓe julɓe ha tenti noon finoɓe risatol kono ne kadi ko taari risatol kala ha tenti kadi khalifaɓe diine leydi sénégal kame mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala aɓe bismi hen noon dendagal almudago kala ha tenti kadi wonande dendagal khalifaɓe diine kala e galleji ɗin kala ne bisma en no fewi e dow inde haali abouba sar abdoullahi sar ceerno boubacara gaye ceerno ibrahima camara ceerno habous diallo e dendagal yaadiɓe jayde kala enen bismi hen tintino dendagal bandiraɓe kala oɗo hen ziyara gadori waɗede kala hitande hikka noon waɗata ko 12 e 13 toon to cuuɗi men a risatol taw kadi ko ziyara jinnaɗo men khalifa men ceerno yahya bahmo risatol dental yiɗɓe sar abdoullahi sar e ceerno haali abdoullahi sy e garde gola banimen debbo tedduɗo woni sohna aminata guisse wallidiɓe mum kala kono ne kadi ceerno djiby konté aɓe teddinira ɗum dendagal bandiraɓe julɓe kala ha tenti noon imam ratiba taw ko ceerno moussa konté ɗon ɗo cuuɗi meɗen wendu bosiyaɓe en wondi kadi joom wuuro o woni oumar demba ndawa kono ne kadi e ardiɓe daira baye niasa e nder région de matam ko wayno ceerno saydou a touré kono ne kadi sari ceerno sarif abba dia kame ceerno samba ba e dendagal sernaɓe kala e dendagal almudago e dendagal bandiraɓe kala aɓe bismi hen noon dendagal wendu bosiyaɓe naɓe kala hunare naɓe nonne kadi ko wayno horkoƴere naɓe poolel naɓe nonne kadi waali diala naɓe e dendagal padalal naɓe kala ha tenti kadi e dendagal bandiraɓe mauritanie sénégal mali gambie guinée ha tenti kadi e hunare naɓe kala aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗo hen conférence jogoɗɗo yuɓɓinede toon ñande nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi lewru décembre taw yuɓɓini toon conférence ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar on ɓeɓe cuuɓi wonande kay parrain oɗon ñalawma ko ceerno alhaji abdourahmani ka
gorko mo Daara Jolof ha ton to Beeli Hel ne wondi kadi nene Hadja Binta Debbo mo siiwi to Dakar ha to Bamako kala yettindo en kayitol ngol noon ko ceerno Djibi Konté khalifa diine mo wendu Bosiyaɓe kame sohna Aminata Guissé gardiɗo fedde yiɗɓe Cheikh Sar Abdoulaye Sarr ceerno Khalid Abdoulaye Sy taw kadi e gollodiɓe mum kala gartaten koye kumpital men ɗemngal Pulara wonande hoorejo jaagoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ñalawma hande o ƴetti laana mum di woowa o yahani goto noon omo yaade yogay sete jagorɗe ɗen jagorɗe noon ene hen jagorɗo affaire étrangére woni Yacine Fall ene hen jagorɗo faggudu kame jagorɗo pétrole kame jagorɗo ndema e gaynaka kala omo yaade mabɓe noon ɗum noon ko jonde faggudu hakkude leydi Turki kame leydi Sénégal taw koye bismango hoorejo leydi Turki woni Recep Tayyip Erdogan nden jonde noon ma laato toon ken tolno e balɗe joyya ñande noon jeenayi nde mawo yindir e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe finoɓe taw ko toon to Istanbul man mbaw jooɗade noon toon to hôtel Méridien ngam yewtidde ko fate banggue caɗele Sénégal kanko on hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal maggal Touba heddi hen tan ko balɗe seeɗa jogori laatade kay ko ñande 13 nduɗo hen lewru ndu gonɗen wonande syndicat ji dognoɓe autoji hanki oɓe mbaɗi conférence mabɓe taw kadi koye koolaɗo kuuɓal mabɓe woni Adama Ngom arte erade sofreɓe nde gartirta haqqillaji men jaara jaam ɓe ganda ko pittali ɓe jolni kono kadi ɓe erima jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgol laamu oɗo saa nde wallataɓe e police aɓe gendarme aɓe kala nde ɓurata newnandeɓe ya gara moƴƴo no feewi taw wona e kala saaɓe tampini hen saabu holliti wonande kay hitande yawtunde sofreɓe hewɓe nanga nawa taw ala kala ko mbaɗi haydara ɓe erima hen noon wonande kay yimɓe kala nde mbattata hakkillaji beele ngal ɗo hen maggal ene wona maggal ngal alda e accident ji walla ni mayde walla ko fati e gueɗe barmuɗe kala Aliou Tine ko goto e ardiɓe yogay pelle darniɗe haqqe innama aade arte e ɓoore hoore jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ɗum ko caggal ñande aljuma jewtuɗo hen o nde o wino kay hankadini ko fate banggue autoji natoji Sénégal ɓeydama duuɓum seeɗa ɗon ɗo wonno joyya holliti ma wattoye duuɓi sappo onon holliti hande o lamorgol Sénégal woni Dakar ne ɓitti no feewi guila e gueɗe cuurkele e autoji bonde e gueɗe ɗen kala so tawi noon woppitama ha duuɓi sappo ɗum noon jogori kay ko wontude poubelle e nder Sénégal ha e Dakar kala ngol miijo noon wona huujo moƴƴo no feewi e wiidemo jeheten ko ha toon to ndar guejdade maayo wonande duɗal jaaɓi ha teddingal Gaston Berger natani hofgo juuɗe balɗe tati woni 72 heures ɗum ko syndicat autonome jangguinoɓe jangde towde ɓe kolliti mette mabɓe ɗen ko yogay fedde étudiant ji arnoɓe kay haaɗiɓe wadde examen ji ɗiɓe mbaɗanno ko fati guelɗon kawguel ɓe kolliti hen kamɓe mette mabɓe noon so wona ardiɓe oɗon fannu ɓe kaali hen ɓe duttotako e nder ɗeɗo henna duuɗe kala o haali ko haalno o holliti hayso tawi woni laabi ujunere ko ɗum woni ko procureur yiiɗi kay waddemo e nder kaso omo weela yo wanmo toon kono haɗata mawo haal ko haalno hawnati kaso o yalti ko ɗum kadi woni ko haali o haalti ɗum woni on o gorko mawɗo Moustapha Diakhaté jaltuɗo kaso yontere yawtunde hanki o noddi presse kala haali ko wonno e becci mum ha laaɓi kadi ko haalno hanayimo kaso ɗum woni kadi ko refti hanki ha laaɓi o holliti noon so tawi kay woni procureur o ene ɗamini dumbudemo yo dumbumo omo heeɓi kay dumbede kala saha e kala waktu o holliti noon laamu ngu ɗo no joguirani ala kala ko moƴƴi hen wona to banggue dawrugol mum wona to banggue faggudu mum o holliti kadi wonande laamu ngu ala konngol hay seeɗa ha tenti noon to galle laamorgo to o holliti kadi wonande laamu wonani hen joguirte ha tenti noon ko haalno ha yeehi to kaso ngam yinirede wonande hoore jaggoɗo leydi ndi kamene wonde gardiɗo sursarɗeji leydi Sénégal ne nangudiri juuɗe en takki hoorejo leydi ndi ene jahane jalane kaala taw hoore leydi ndi kadi ne yaaha holliti ɗe gueɗe kala loi leydi Sénégal jaɓani ɗum ko ɗum jeyno sababu haw yeehi kaso ɗin konnguɗi kala o arti hen kanko Moustapha Diakhaté mo ganduɗa wonino gardiɗo groupe parlementaire mo Benno Bokk Yakar
e laamu gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall marché aslema hanki o ko tana musɗo waɗi toon ɗum ko sukaɓe ɗiɗo dugduno toon kaaɓi hen goto noon biteɗo Fallou Sène kañum yooɓi fittandu biteɗo Yelli Sène noon joguino ko moto mum Jakarta wonno koye gueɗe mum kanko noon haare waɗi hakkude mabɓe o jaggi ko laaɓi o poñardi on gulali mawɗi kay taki yimɓe nottade o jaggi moto o noon kanko on Fallou Sène o dogi haɗo yiitaka taw on suka noon nde wawata faabede taw wasi fittandu muɗum oɗo saaha noon enquête udditama en beele o yiite taw koye dow oɗon sifa keddotoɗen koye on sifa jeheten ko ha toon to Sinthiou Boya ene tawi nder département mo Koumpentoum to ne kadi ko tana musɗo waɗi toon o wiyete ko Samba Ka ko janoɗo guese remoyde nde o arti remoyde nde noon o namdi joom suudu makko Mariame Ba to Bottari woni on holliti defani mette noon nanguimo o jaggi ko jambere o waɗe on yen joguino ɓinguel dewel en joguino ɓinguel nguel duuɓi tati nguel tawne ɗani ko ɗon noon on tigui yani e ƴiƴam mum kanko no waɗe ladde o dogi fayi hedde Gambie on nde ƴettete beele faaboye to suudu safara taw wasi fittanu muɗum caggal mum noon gendarmerie nanguima oɗo sa waɗama garde à vue omo tawe toon to Tambacounda gam walande fadde saria jogorɗo fawede e dow makko keddorɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten ko toon to Tamba keddorɗen jertingol walande taw ko brigade toppitiɓe ƴergol maayo Gambie ɓe ndentini guure kewɗe kay taariɗe ngo maayo Gambie finaɓe nder région de Tamba nde ɓurata rentade no fewi gam maayo ngo koko heewi teɓa ha tenti kadi ko fuɗɗi walde balduɗi mum ko wiyete ilam ha tenti noon ko wayno guure ko wayno Gumbeyel e guure goɗɗe takkiɗe ɗum kala nde joomen ɓurata wawde rentade no fewi cyber criminalité hanki o police teeɓima toon to Pikine sappo e goho Nigéria naajo taw kadi ɓe jogui kene tolno e ordinateur uji kewɗi kame téléphone ngaji taw kamɓe noon koɓe triyaji mawɗi no fewi ñama tan ko halisaji jeenani eɗen gueɗe kala ken tolno noon e ordinateur uji sappo e machine ngaji kewɗi woni ko tetta e mabɓe oɗo sanan loskoji ene jokki e mabɓe jeheten ko toon to Noflay noon ene tawe e nder Rufisque hoore mum on département kono kadi koye commune mo Bambilor toon noon nanggama toon ko ene tolno e 153 kilo taw ko cocaïne ɗum koye ballodiral hakkude police e douane ngal peɓodiral noon ko sanga 5 heures subaka kay taw koye opération Gulɗo Diawa moɓe mbaɗanno ɗum ko caggal nde ɓe jii oto goto danejo Toyota taw kadi ne gaari e sara niɓɓere no fewi oto goɗɗo ne gaari sara mum aɓe guiti ɗin koliji aɓe mbatta ɗum e oto goɗɗo ko ɗon tigui ɓe teeɓa totta e mabɓe mbiyama teeb o saaha noon loskoji ene jokki hen ɗe gueɗe aɗa kewi wadde kala saaha toon to Wakam e kala saaha ɗum tina wonande maçon walla gollotoɗo yani e étage ɗo gollanno hanki o kadi ko maçon goto gonnoɗo e gollade 4e étage kañum teɓɓiti toon nde yani kay heddoraki wonki muɗum e saaha toon to cité avion e kala saaha ɗe gueɗe so mbaɗi noon hewani wadde hen enquête aji taw koye ɗen sifaji kala to sali toonne kadi ko dental funtoɓe ɓe hinde wonande keneta taw kadi ganduɗa koye on sifa kene tolno e 17 ɗo mbiyata Sali Carrefour ko 17 joguiɓe kay bureau ji men tawne punta yimɓe ene mbiyaɗe jeeye produit en ligne ko ɓe nanga taw koye ballal Khalifa Balde on noon ko ɓiɗɗo guiɗanajo joguinoɗo haaliss ne yinno gollade biyeteɗo Adama Touré ko on tigui nawimo to neɗɗo biyeteɗo Manama Kante go onne kadi ko guiɗanajo ɓe noon ñamanimo 20 ujunere ko wayno fadde produit ji bio o watta yeyde ɗum o taɓɓittako samata o heɓata ha watti noon portude plainte caggal hewɓe kay gullitima oɗon fannu jeeyi sababu noon ɓen 17 kala mbiyama teeba jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo ko fate ndungu ngu moƴƴi no fewi gawri ndi e wonande kay guerte ɗe e ñebbe ɗe kala o saaha fuɗɗima woɗɗoyde kuɗoli ɗi kay joncinama goɗɗima guuraka no fewi ko ɗon hewɓe ndenti kay jangguinoɓe alqouranil karima e janggoɓe kala mbaɗi dawol ñalawma hande o faade guesa ceerno ngam waɗoyde hen engrais ne artana men hen musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini denndangal bandiraɓe toɓe Weltare TV
weltare ɓiɓɓe fulɓe anodinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass e oɗo saaha mo kalten ndungu o alhamdulillah min omo rewi lawol hano hannirta ni ndiyam ɗo mina ara hano hannirta ni kono kadi dendagal ko awano kala oɗo saaha darima no moƴƴi koye ndemal 4 bato wona Sar Abdoulaye Sarr e oɗo saaha ñalawma alarba mo gonɗen o ko tawol ɗon no guesa ceerno ngam wiccude engrais e nder guesa ceerno ba taw noon dawata ɗum hannde ko ɗen duuɗe jangguinoɓe Al Karim kamɓe seeɗa maɓɓe kala hannde toɓe ndewata to guesa ceerno ngam wiccude engrais e nder guesa ba ɓe koddi noon kala ɓe garowo yo addu booluji walla cuppeje ngannduɗa ko heen jomumen nokkata engrais o en caro e nder guesa ba en mbawa saɗo e nder guesa ceerno ba wonni ɓe weltare no feewi kamɓe ɓen jangguinoɓe duuɗe Al Karim e nder teddugo Madina Gounass Sar Abdoulaye Sarr dawgol sembi ɓe gaari keewal ɓe gaari e pewal kala jangguinowo arti e almum muɗum capanɗe camal wi jangguinta ɓe mi wonande worɓe ɓe kamɓe kala ɓe golli golleti e nder guesa ceerno ba Sar Abdoulaye Sarr ñalawma janggo wonata gargol ɓe no ganduɗa ko pellital woni ɓesgu Madina Gounass naaɓe wurɓe caggal Madina Gounass arde Dakar guesa ceerno fodde yontere ɗum kewi wadde kala hitande ñalawma hannde alarba o noon ɓen ganduɗa ko Sellek naaɓe e ɓen toon guesa ceerno kam nokku goto tan ɗon maaha fodde kuuɓe 3 ha 4 en maaha ɗon ha e jamma muɗum waɗa kamɓe peltannaɓe soɓe gaari ko ɗon ɓe dakoto ɗon ɓe gonata ɗon ɓe mbalata wadde Sellek naaɓe nan toon oɗo saaha gam waddanaɓe courant e nder bâtiment ji ɗi wadde courant e nder kadi nokku o e nder diwan o kala ɗo defrete foof waɗe courant ha leera kono kadi taw kala jiɗɗo sarde téléphone muɗum ene wawa sodano hannde kamɓe Sellek naaɓe e mbadde ballanɓe tiiɗe ballal mantinigal beele kamɓe soɓe gaari ɓe kattanako haydara goto kala to immino ene wawi jokkude bandum en kono kam waɗe golle muɗum e guesa ceerno ba hatta kadi ene jogui courant ha timmi e nokku mo woni o wadde Sellek naaɓe kala dendagal ko fof no fewnede hen e nder kuuɓeje ɗe kala ha e nokku o kala ha e boowal ɗoɓe kirata ɗo kala kamɓe ɓen pilde aroɓe janggo noon Sellek naaɓe pewndima ha feewi mbaɗi hen courant hano haddani Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass feede weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andidinma Sar Abdoulaye Sarr Ahmadou Samba Lo golle man jooɗi peewi toon to wuuro teddungo Madina Gounass ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder genidi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie gardiɗo société ndiyam o holliti wonande kay ɓoyata diƴƴe latuɗe ma mbattu yarede nder wuuro Nouakchott ngo woni on Mohamed El Amine Wuldu Moustapha o holliti ɗum noon ko hanki o gam teskede ɗo saaha mo gonɗen Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko caɗele ndiyam hande o kay woni ko teska toon mo jiiɗa kala ne jogui bidon ngaji ooli ɗi ne yiilo ndiyam so tawi noon ko sarataji ɓen kay ƴogannoɓe barile bargal ɗo jaranno hedde 200 oɗo saaha aɗa festo ujunnaje gam ƴewde ndiyam e dañde ɗum wonti noon caɗele mawɗe no fewi ko wona ɗum ko noon koolaɗo kuuɓal wonande jagorɗo ndiyam genniɗi holliti o installation keso gonɗo e waɗede ene gasa o saaha ɓoyata ɗen gueɗe kala ma ndew lawol ko wona ɗum kono landata wassulu ɓe erima autorité ji leydi ndi nde mbawata wallude finoɓe e lamorgo ngo ha keɓa ndiyam timmuɗam no fewi lundi yanke biteɗo Hammadi Sidi al Mukhtar o erima oɗo saaha autorité ji leydi ndi nde accitta ɓen dumbaɓe e cuuɗi dimbirɗi taw dumbira ko ŋañalde ko fate dawrugol ko noonne kadi o holliti e ɗi kuppiraji courant teskaɗi kame kuppiraji ndiyam teskaɗi ɗi ha tente ɗi accident ji e kala ñalawma ɗi mayɗeli baɗoji ko noonne kadi hokkere yooro e caɗele ŋakkude haaraduru ɗi sifaji kala so tawi jowima e leydi foti wadde ko kaldigal gongal e gonga kamɓe kala ɓe ndenda jungo beele ɗe caɗele ene mbawa gasde ha laaɓa e nder leydi ndi Mauritanie jagorɗo taaridi leydi Mauritanie kanko on Machouda Mitou Bahama Wuldu Ahmed o holliti wonande udditi hanki o kene tolno e pépiniére uji 8 ɗum noon kanji kala woni e majji ken tolno e million ngaji 4 taw ko lekki ɗen leɗɗe kala noon ko yidde kay lordeɗe yoga e nder région ngaji leydi ndi ken foronde 5 province e nder leydi ndi ma waw kay hebde hen wonande leɗɗe timmuɗe no fewi beele kadi haɓade yooro ha tenti noon ko wayno hawdi en e ko nande ɗen gueɗe kala beele kadi wonande ɗin nokkuji kala yooro ngo o usto no fewi gouvernement mo leydi Mauritanie rokkiri balɗe 10 tan wonande kay consilaji e golloto e mum tawi teɓe nder leydi Mauritanie to Nouakchott balɗe 10 nde ɓe pewnita kayitaji autoji mabɓe to douane gendi leydi ndi wonande ko fate immatriculation fewniɗin kayitaji wadde hen haɗen gueɗe kala ɓuura rewde lawol tobbowal
laaɗe diwoje ngal tunsi jaɓɓima hanki o laana mum gadiga taw ko laana Sky société privée joni toon to Lome laamorgo leydi Togo o saaha mo gonɗen noon walande Sky o société mo ganduɗa ko laaɗe diwoje jooɗiɗi toon to Lome laamorgo leydi Togo ne jeeha e nokkuji jokli nayyi windere ɗi kala o saaha noon Mauritanie sifande hakkude Nouakchott kame Lome ka diwowa kala kay yontere balɗe tati makko wawa yettade toon to Bowal laaɗe diwoje ngal tunsi ɗum noon ko hakkude wonande Lome faade to Conakry faya ha toon to Nouakchott laamorgo leydi ndi Mauritanie naɓe dumbaɓe toon to Libye hen sappo e mabɓe ɗaccitama ɗum koɗe balle toon to Benghazi ha toon to Sabana ɗum noon koye ballal wonande koyɗe jaama tambiɓe noon wonande gurdam Mauritanie naɓe taweteɓe toon to Libye ɓe erima autorité ji leydi Mauritanie nde mbata ɓeydude darde beele Mauritanie naɓe wonɓe heddiɓe taw koye dumbaɓe e nder leyɗe ndiɗon nde mbawata accitede ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum uddi kumpital men ɗemngal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali toon to Yam Folila ko opération mawɗo woni ko waɗi toon eɓen yiltoɓe kanŋe taw koye dow sifa mbaadi suuɗayro ɗum noon waɗi ko nokku moɓe mbiyata kala ko noon ne tawe e nder diwana mo Yam Folila no wirno jagorɗo min leydi ndi o saha koko haɗa kala kay ɗin oqirdeji kanŋe e suuɗayro eɗen sifaji kala ken tolnoyno gase jeetato neɗɗo mbiya teeɓa taw kadi koye sifa kay waddino comme genre tere football taw nder muɗum kala ko yiilade ko fate ɓulli kanŋe e dow oɗon sifa motoje kewɗe e kaɓirɗe kewɗe noon woni ko tetta en kamɓe otoji kewɗi kamɓe nangaɓe maɓe ndaro e yeeso sariya gendi leydi ndi pirtugol partiji politique no wirno wonande laamu transition ha toon to CNT ko wona ɗum ko noon wonande tribunal de Bamako artino e ɗin dossier ji ñande nayyi nduɗo hen lewru ko wona ɗum ko noon birtinama ha nogase joyyi ndu lewru août ƴeewe so tawi kay ɗin partiji ma keddo walla ma giw ko wayno Mountaga Tall eɗen gandi ko avocat kedanɗo wonande ɗin partiji dawrugol ene jeeya kadi e hollude ma porte plainte ngandiji ɗiɗi taw koye ɓen jeeyaɓe CNT ƴettunoɓe ngol guinol ha ɓuuri kadi darnade taw koye dow oɗon fanno toɓoli kewɗi jippiɗe leydi Mali ɗum noon doggol kesol ngol ɓe jaltini kene tolno e nogase goo kan yolayru woni ko teska tati kan manago ɓen mbiya jamguel ƴiwonde ɗiɗi taw ko hendu jeeyi sababu goo taw ko bildi woni ko yani kene tolno sappo e ɗiɗi neɗɗo mbasi pittali men capantato gañi hen kene wona ujunnaji joyo sinistré woni ngalaɗo koɗi so wona ko honnaɓe woni ko teska en poye kewɗe kay mawno 150 foyre barmi mum sagginta sabo sa ala kala koɓe caggini taw koye dow oɗon sifa laamugo noon holliti ƴetti hen peeje mawɗe no feewi inde makko ko Fanta Diallo Keita kam wonno joom suudu Modibo Keita gadiɗo wonde hoorejo leydi Mali on debbajo noon hanki wasi fittadu muɗum ɗon kam yalti aduna hanki jafuɗon e konngol ngol ɗon kam yalti aduna hanki toon to clinique Pasteur to Bamako ɗum noon jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesguji malinaɓe kala dendagal Mali kala nde jomiraɗo yurmotomo yafam kanko wonno joom suudu ɗimmo wonande Modibo Keita laaminoɗo leydi Mali walla ni mbiyen gadiɗo laamade leydi Mali armée leydi Mali holliti yiiti otoji taw otoji ɗi ko kawush ko otoji funti funere taw wona otoji ɗum noon ko laalaɗe tan taw ko kawush woni ko fewni ɗum wonande ɓen joguitiɓe pelle armée ji e kala saaɓe tuforo ɗum wonande armée leydi Mali taw ko joguiɓe drone watanɗo ɓe ngaari wayno yimɓe joli hen en jogui pettoje goɗɗum kala drone noon ara bomba ɗum sikka bombi tigui ko kamɓe taw wona kamɓe ko ɗum kene tolno e laalade jeegom taw koye sifa ɗin otoji woni ko yiita armée leydi Mali holliti ma jokku on opération ha ɓuura kadi wawde fawde juuɗe mum e ɗi funti funiraji ɗiɓe kutorto oɗo saaha gonaɗo kamɓe ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe nder leydi ndi leydi Mali Guinée Conakry hoorejo leydi ndi woni général Mamadi Doumbouya lawɗi ni o siifi oɗo saaha ko fate sumgoji référendum wiide eyi walla ala jogori latade kay ko nogase goo lewru fannudu wonata ko alet tugganma tan 7 heures ha faynma 18 heures ɓiɓɓe leydi ndi taw kadi ko ɓen joguiɓe carte duuɓi gotirɗi kala
ene ɗamina ma jalto wiide eyi walla ala waylude tugnorgal leydi ndi ɗum ko caggala wonande charte CNT leydi ndi kay jooɗi luli addi kay peeji mum kese goɗɗe totti nden deftere hooreji leydi ndi beele ɗum ko soomi hen ko ɓiɓɓe leydi ndi sene gandi ganda ko wiide eyi walla ala sa wi eyi wonde a jaaɓi ko woni hen ko Alpha Condé noon waɗino hono ngal ɗon sifala l'an 2021 ko wala ɗum ko noon UFDG mo sello Delen Diallo kame ko fati bange RPG ko fati bange RPG arc-en-ciel landa ka Alpha Condé ɓene kadi kolliti ma micco wonande ɗe gueɗɗe ganduɗa ɗe ganda kala ko windi e nder ndeɗo henna deftere to Niger hakkude Tchad Mahamad Idrissa Déby itino ko hoorejo leydi Tchad ɓeydi jokkodiral hakkude N'Djamena e Niamey ɗum noon wonande ɗi lamorɗoji ɗiɗi ƴetti laamu o hande o yetti toon to Niamey lamorgo leydi Niger jaɓɓimo toon noon ko nando makko général Abdourahmani Sahani ngol watti lawol makko ɗimmol guila tan caggal kuddata 2023 Bazoum nde folla e lefol laamu ɗum noon ko yidde ɓeydude jokkodiral e ƴewde nden kay kisal gueɗe dendade to keeri mabɓe haɓade ɗe pelle jogitiɗe armeji taw koye dow oɗon sifa to Guinée Bissau ko Roi to ɓe mbiyata Roi Bijamita Roi Bijamita kam wara e nder guesa mum guesa maaro waɗi ko ɓandu mum taƴa nanna e lekki kam yiita hanki o ene wara taw koye royaume wonande Bijanta taw koye royaume Bijanta e nder région mo Bimba ɗum noon taw koye région ɗon wuro ngo noon wiyete ko Malamto Diouf kanko noon ɓandu makko nawama to hôpital Bissau woni Simao Mendy ngam o sa enquête aji kewɗi gudditama hen ha ƴeewe noon hol jeyɗo sababu ngo wargo o Roi keptinaɗo andaka noon hol baɗɗo ngal ɗon baɗala to Sierra Leone wonande Julius Maada Bio hoorejo leydi ndi kam kadi woni gardiɗo wonande CEDEAO joɗodima hanki o e gardiɗo commission CEDEAO woni Oumar Aliou Touré mo gambinajo mbawi yettitorɓe jaƴen feewi noon kanko hoorejo leydi Sierra Leone o holliti jaɓɓal mo kay ko yidde dogde koyɗe jaam hakkude CEDEAO kame leyɗele AES woni Mali Burkina Niger beele kadi koyɗe jaam ne ɓuura duumade e nder hakkude ɓeɗo henna leyɗele ɗe ganduɗa ko leydi gotiri ko neɗɗo goto woni ɗon to leydi Côte d'Ivoire wonande parquet mo leydi parquet mo Abidjan holliti udditi enquête ko fate mayde Alino Faso ɗum ko caggal seppoji bannoɗi toon to Ouagadougou laamugo leydi Burkina Faso ko fate mayde makko nde lelowal watten ko ɓuuri yawde yaccade ko ɗum ko noon toppitiɓe fannu to leydi Côte d'Ivoire kolliti gudditi hen enquête jaƴƴo no fewi siftinde moon o nangono ko gila sappo e jeeɗiɗi lewru janvier 2025 toon to Abidjan oɗon gandi kanko noon o ɓurno wonde koye réseaux sociaux o jogui kadi restaurant ji makko toon to Ouagadougou ko noon wonko haalno e hoorejo leydi ndi ɗum noon laamu leydi Abidjan yiiri ɗum ko jennol hoorejo leydi mum o nanga noon wo dumba toon to école gendarmerie ko toon wasi fittanmo ko ñande nogas e nayyi lewru mayniru ko ñande nogas e jeeɗiɗi noon procureur mo Abidjan holliri ɗum ɗon ko waɗa ɗum ko noon façon yonnani ɗum hay seeɗa fandare mabɓe kay ko yo enquête aji mbaɗe hen haɗen gueɗe ɓuura labde to leydi Cameroun caggal nde ɓe gulliti toon to conseil constitutionnel leydi ndi ko fate banggue ɓeena ɓe jaɓanaka to banggue catal sumgoji gendi ndi taw koye fate banggue sumgoji 12 octobre 2025 o gonaɗo o wonande Maurice Kamto lundiyanke ɓurɗo kay hewde sembe e ngol gullitogol kañum e hoore mum jaɓanaka hanki o firti ko ɗi sumgoji baɗoji o tawtortaki ten kanko tan wonno lundiyanke bawɗo habtade Paul Biya gorko mo duuɓi 92 Rwanda Kigali ene heeɓi jaɓɓade walla nde riweteɓe toon to États-Unis de Amérique ɗum ko sifande hakkude Kigali kame Washington ɓoyata Kigali kay ma jaɓo ɓen ɓe Donald Trump riwata ɗum ko caggal nde jaɓɓi ɓen Sud Soudan kame Eswatini Libéria duuɓi nogas ko gasi guerre civile o guerre mo ganduɗa e wiide waranaɓe ala kala leñol gongol e nder leydi ndi ngol tinani waranaka kamɓe kala kay ɓe memama e ɗi jayaji caabiɗi ujunnaje ha mbasi pittali mumen no wiiri hoorejo leydi ndi Joseph
bukawi ɓoyata ma darno tribunal bawgal rewindade jeyɓe sababu ɗi wargoji jogol latade ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi taw ganduɗa ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayya ha yetti hitande ujunere ɗiɗi e tati ɗe gueɗe kala meeɗaka yiyede ni saka eɓɓinede e nder leydi ndi to Tanzanie ngam haɓade gurdam hoɓɓe e nder leydi ndi jagoɗɗo commerce taaƴi sariya muɗum o holliti kala ko fati e entreprise aji to koosi hankadini ɓe jiiɗa yiide kay hoɓɓe ne liggo hen ko wayno neldirɗi kaalisa ɗinne kadi ɓe jiiɗa ko wayno kay ardade ko fate ɓen wiyeteɓe ko tourisme en yilotoɓe nokkuji koɗo wonta yiye hen woni boutique aji alimentation boutique aji beauté salon coiffure ɗiɗo nokkuji kala hoɓɓe gonta hen ko wayno kadi dongnugol otoji kala hoɓɓe gonta hen ogirde kanŋe yiilade ɗen gueɗe kala hoɓɓe gonata hen ɗeɗo gueɗe kala noon fandare mabɓe ɓiɓɓe leydi gollo hen beele ngaalu ngu wonana gartam ɓiɓɓe leydi ndi ko wona ɗum ko noon kala goɗɗum so koɗon wawi yo liggo hen so ha ƴeewa waɗi to endo joolam jabeeri ko tana mus o waɗi toon ken tolno e temedere neɗɗo woni ko majje ɗi petti ko yimɓe nayo tan jiita ene maayi hen toon to Himalaya e nder oɗon région ɗum ko caggal nde ɓakke gari toon ne wondi e toɓoli musɗi no feewi to Israila ken tolno e temedde jeegomo joguinoɓe ndenka e kisal ko ɓen kay ciifi sifande mumen ɓe neldi Donald Trump hoorejo leydi Amérique nde haaldata e Benyamin Netanyahu hoore jaggaɗo leydi Israila nde dartinta o guerre mo ganduɗa hande o Hamas ala doole hay seeɗa ko wona ɗum ko kadi heege manguene diñi toon sukaɓe ne maaya ko wona ɗum ko kadi otage uji nanggaɓe vidéo mabɓe jiyama ɓe pooƴi no feewi aɓe tampi no feewi Moscou jaɓɓima koɗo nelaɗo taw nel ɗum ko Donald Trump hoorejo leydi Amérique on mo mbiyata Witkoff yettima toon to Moscou dañi yindede Dimitri mbawi yewtittoɓe jaaƴe no feewi o yindiri e Vladimir Poutine ɗum noon nelimo ko Donald Trump o sa fandare mum ko Russie yo dartin guerre eɗe kure bonɗe ɗe ullata e ɓesguji Ukraine naaɓe Russie noon suwa taw jabtade on koɗo gonɗo toon taw to Gaza hanki o ko camion jilluɗo guura taw kadi ganduɗa ko gaddo balle kam tigui naate diɗɗal waɗi noon yimɓe nogas wasɓe en pittali mumen Mohamed Basal holliti jeeyi sababu ko armée Israël koko bonni boli gondi toon ɗi hay oto goto wa dogde ɗon so wona kay yana e dow yimɓe kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde e ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena